golle Allah diine l'islam golle Allah sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e lawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu an dental men Madina Gounass ɗo e leydi Côte d'Ivoire heɓino noddirde bandiraɓe julɓe banwood ban e ɗo e leydi Côte d'Ivoire e caggal leydi Côte d'Ivoire ngan arde tewtorede duwaw deftere nde tafsir al-Qur'anil Karim e nder lewru korka nde heɓno timmude e lewru korka ndu e dow jam moƴƴere nde juulɗen ha gasniɗen fawti hen balɗe sappo e tati ɗum malla balɗe sappo e nayyi mbiyen e ngan hawrde duwaw deftere nde e nde ceerno Bocar gayni timminde tafsir al-Qur'anil Karim o e wattude hen e konguɗi ngan wajade julɓe ɓe holno fota wawde rewirde Allah holno fota wawde hulirde Allah e nde ɗin konguɗi pari kadi ne caggal muɗum ɗum woni consul général ɗo e leydi Côte d'Ivoire joɗaniɗo hen ɗo e leydi Côte d'Ivoire Abidjan o hokkama kadi kongal o wajima dendagal citoyen Sénégal en wonɗo ɗo e leydi Côte d'Ivoire o wi dendagal citoyen wonɗo ɗo e leydi Côte d'Ivoire wonɗo ɗo mo ala kaydi consulat ina foti yaade ɗaɓɓoya kaydi consulat kadi ne ye rentone kadi ko haaju men ala e ɗo e leydi ndi nde wonno koye faya koye saaha élection ngaji mon foof yo jaggu hoore muɗum jagga hunduko muɗum faate e banggal leydi ndi woni leydi Côte d'Ivoire ko ɓenni ɗum kadi ne e o wajiman kadi ne e nder réseaux sociaux ji ɗin moni foof fotta hen wattude hakkille nde wonno koye leydi janniri wonɗen nde ɗum pari nde on sanga noon e almudo ceerno Bocar nde timminɗo Qur'anul Karim o waɗi hen o refti e alluwal makko nde ɗum pari nde e haalaruji goɗɗi haala hen e nder henne kadi ceerno men ceerno Bocar Kane o haalani en haala projet lançaɗo o ɗum woni projet centre islamique ɗo e leydi Côte d'Ivoire ɗum woni association dental Madina Gounass ɗo e leydi Côte d'Ivoire ko duɗal ko duɗe malla mbiyen duɗe ɗum woni duɗe ɗe ko ɗe mbaɗeteɗe
duuɗe ɗe ko waɗeteɗe so Allah haaji omo tentinira kadi hen dendagal bandiraɓe julɓe e wondude e konngol ceerno men Alhaji Ahmad Tidiani Ba. Dendagal bandiraɗo julɗo omo ñaagui ɗum ne kadi nde Allah rokkata jomum wawde wadde hen junggo muɗum e oɗo projet nde wonnon ko gollande Allah e gollande nelaɗo Allah sallallah alih w sallam e ceerno meɗen Alhaji Ahmad Tidiani Ba. ɗum woni fandare projet on ko dina l'islam tan. Mon foof ino nodda hen e oɗo projet association dental Madina Gounass ɗo e leydi Côte d'Ivoire nde jomum watta hen junggo muɗum waɗa hen doole muɗum waɗa hen kadi duwawuji muɗum. E alhamdulillahi rabbil alamina duwawu deftere o timmi en yetti Allah duwawuji ɗi nde Allah jabinta ɗum kadi ne duwawu o alhamdulillahi rabbil alamina yuɓɓi yooɗi ko haɗo tan. E en yetti wona dendagal heɓnoɓe hawrorde hen e oɗo duwawu deftere ɗen kadi ne en fotani yejjinne kadi ɗum woni mawɓe joɗaniɓe ɗo diine l'islam ka e leydi Côte d'Ivoire ɓenne kadi heeɓi hawrorde hen e kañumen kadi ne e sarifaɓe kadi ne heeɓi hawrorde hen. Dendagal julɓe moƴƴuɓe wonnoɓe e leydi he kala to jomum nanno oɗo duwawu deftere heeɓi arde hawrorde hen. ɗum ko yettude Allah e nelaɗo makko Hammadou sallallahu alih w sallam e yettude ceerno meɗen Seydi Ba ɗum woni ceerno Alhaji Ahmad Tidiani Ba. kadi projet o nani ko projet centre islamique ɗo e leydi Côte d'Ivoire association dental Madina Gounass. ɗum dendagal julɗo ino noddata e oɗo projet nde watta hen junggo muɗum. haja assalamu aleykum wa حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
منكم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحيينا ربنا بسلام وأدخلنا الجنة دارك دار السلام تبارك ربنا وتعالينا يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إني أقدم إليك من يدي كل نفس ولمحة ولغدة وضربة يدرك بها أهل السماوات وحولا وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان نقدم إليك بجل ذلك كله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفي الجتي الله من جولة من الله صلى الله عليه وسلم. وجر الله يرمين الله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أتينا كلمة الزاد سنغيني والحمد لله ويقول الإسلام ونقول سلم معك يقول الإنكار قالوا بالكيري من يقول لهم
ومنجر الله يمين الله يمين الله يومنا شيخ من شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه قم وإذن داغل سير بميدن جينا بميدن للنب إفادك لأرض صدوم يوتي ويتو لله yettande kadi dental ngal fof Allah wiide on kadi on jaaraama déplacement mo mbalɗon o fof arde nootitaade deftere nde on jaaraama nde yo Allah o yottu on moƴƴere nde gooto fof ɓuri anndude faandaare muɗum e anniya mum yo Allah waɗan ɗum aamina o yamolum tiiceerno gookal e miñiraaɓe muɗum ko fof e mawɓe dental wonɓe ɗo ɓe o wiide on kala garnooɗo ɗo Allah jaaraama te a jaaraama jinnooɗo arde heɓaani no ardi on ne kadi jaaraama yo Allah yottu ɗum moƴƴere kala ko wonnoo moƴƴere e jokkude enɗam yo Allah waɗan en ɗumani sabu barke o nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam konngol gootol tan o wasiito mawɗo meefidata neɗɗo warta e suudu Allah ene yeewde beɗaaɗe muɗum so anndi a waawaa deggude a waawaa deej yaltudamaka balaya toon belaade maɗa jarroɗon on jaafoɗon sabu barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ceerno kogal anne kadi a jaarama gila goo goon haa hannde a jaarama yo Allah ɓeydu fahmu o yo Allah ɓeydu gandal ngal tawne wonde e juutde balɗe ene wonde e cellal ene wonde kisal ene wonde sutura ene wonde yaajeede addani ko wiide yen pan haa juuɗe ndeen nde ɓuri duwawo ndeen ɓuri ndeen kadi ɓuri emen wadde nduwondiren enen fof Allah humta haajuuji meeɗen eɗen ñaagoo Allah ya Allah juunude balɗe meeɗen moƴƴina kadi battale meeɗen o selmbina en o selmbina en o hisna en o reena en o ujjutina en namude arsigaji jaaji waɗaji balɗe naftorteeɗi naftirteeɗi jokkirteeɗi enɗam demirteeɗi Allah sabu barke rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam so ɗum yewti omo wasiyo hooran hulde Allah ɓeɗɗiraɓe kettude sen yetti asilmano e rewde Allah hulde Allah yidde Allah e rewde Allah so ɗum yawti omo wasiyo en jokken enɗemeeje meeɗen jokken enɗemeeje meeɗen jokken enɗemeeje meeɗen tinnoɗen jiɗodiren ballodiren nafodiren cuurodiren e yimɓe kelo ɗe ɗen seene wora ɗe kala needi jeɗɗe ene meeɗe moƴƴere jiɗodiren formodiren dokkodiren de gujmaji so ɗum yawtide ballodiren taw kadi ko saɗi Allah aduna oɗo alaa de ko jare makko hay hunde mo hebbini yahat mo jubbi woppat tinnoɗen jokkodiren jiɗodiren tawde ko sabi Allah alaa fof ko Allah tagiri en so wonaa ɗum tinnoɗen e ɗum
tinnoɗene ɗum omo waɗi basiro sagataɓe ɓe tinnoɓe de e dewal Allah wona golle tan de golle de jaadata koye dewal Allah yo Allah de won bal yo Allah won bal yo Allah ummit wonɓe e bitikaji wonɓe e magasinaji wonɓe e taaɓe yiilotoɓe ɓoɗo fof ko faamiti Allah ɗo yo Allah de tawmo ɗon sabu barkene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o uddinta haala ka noon kala ko neɗɗo yiɗi heewde e famɗum yo Allah de ene laaɗo muɗum yo tawe heen kala ko mbasɗa e o aduna wona Allah ene laaɗo mum tawe heen de yo Allah de rokkuɗen yidde nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗi en yidde nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗi en yiituɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗi en heɓɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonno kala ko dartete so heɓaaka heɓotaa ɗum kala ko dañƴa heewde e famɗum so tawaaka heen hay huunde nde heɓaaka kala ko heɓaaka e moƴƴere gandal de ɓuri so gandal yawti hulde Allah de ɓuri hulde Allah so yawti yidde nelaaɗo Allah de ɓuri gandal e hulde Allah ɗum foti mawnude ni fof yidde nelaaɗo Allah deede ɓuri ɗum hulde Allah e rewde Allah e yidde nelaaɗo Allah ɓuri ɗum tan ko geɗel gootel fatiha salatul fatiha fatiha salatul fatiha آمين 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 آمين